amma silsila man to Allah mu insha Allah en tokkinan ka ko wodi jahili en der meden be anda gi masahabo en be bi'a wollu go bana wollu wallo sahabo en man ka wonnu go wakkati ji tanani goddo wolwa bani ko goddo aja do sunna gam hak be nunanta wolo be kado aja do sunna man ben imana dum jahili amma yidi sunna amma aja wodi ko andi sunna man to be don wolwa sahabo do bena masala ji burani masala kay burata goddo jotino dina hamada a andano islam laula Allahu thumma sahaba lama wasala ilayka alislam sina sahabo en mando islam ay batanu habe ngolwa tariha mabbe andabe goddo be kaydo dum wonugo wakkati be wonugo geeda bibbe idan dum ngolwa ten dam mo ko beete do masala man der irabe annabi sallallahu alayhi wa sallam alla subimo do ri subani mo sahabo en hajirin ko en be ansari ko en be do man e toro jome chenu alla yerbi alla tabita do mabbe fanna en don gi a jemmarun hoda nange bodo fuda hanyalade to ne weti fara jiramare himbe darake gayno do sahabo heptan sare de tabinastu mi do wasso horam be modon fu derda be himbe kula Allah amma kula Allah dum hakiba dum derda be se tukuda lawol sahabo en e to alata ke awani sahabo en ban awani nan go inde mabbe anani ma tariya mabbe a anda biando kanyum andi sunna man ni dama mo hokka min e tata de Abu Bakar wanda rewbe dino de rewbe Abu Bakar inde mo wanda a jaman mo goddo non non wato moy tan ko borto de bali bi mana wandi dum kanyum be rewbe mum be bikkon mudum fu sahabo jo mawdo Abu Bakar ba Umar wanda ngaddana mo tariya mudum o yedo wonugo wakkati ummatore daire be dina de rewbe to sahabo en ima mudum hettaka wala ko tamire hettugo gam kala ko tamire mako kam fu do sahabo man tamire mako idan dole sen jaben sahabo man do bisaji mabbe lorne do men tariya mabbe bo mando den dum jangiren dum bo bikkon ti meden idan don der meden wi ande bolwon go sahabo man dum wonu go wakkati ji a wadan o aja fewre be aajo ji non der yimbe sunna o woni bana be do ko den ni be mabbe ko dum do bari dum sunnu mo dombe be do aja da sunna en go sunna kam be anda mo anda ji ma sahabo en mo idan go tariya mabbe anda sunna der dabe wodi der sahabo en man mo imana wa ko hewi der bernde mudum wodi ha bale be der bernde mudum kanko woni Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wangi ko mudi mako be kude mako dudum wolwa do gena mako der dabe na ha hubba min tisapo sapo joido wolwa den mo timmine inna ma ko kabeten kam mabbiten hakkiloji himbe kepta to be bi sahabo ji mo sahabo wobbe kam do pama sahabo bana wordi mudum biya mo sahabo jo wala hunde do famata dum sam biya mo sahabo ndako gada do o anda gi imaman ko wadi ngam sahabo ngala imam eden de dabe tabi ko do imam Malik do juna amma biya mo ko kabo junata mana sahabo en imam anda ka en jabo de dabe en jabo en anda gi ma sahabo en ngam tabi ko do imam Malik atawan ko bi asai imam Malik wadai ko biya mo amma Abubakar gaddo dum ha imam Malik gaddo wadai dum Abubakar gaddo bitali imam Malik buran tarjama ko diinta Abubakar o do andi gi ma sharia na anda be en be haaje se lororen ha babuji kimmidi ne adina do ni bolwane di jonge der himbe ga himbe loro ha adina do Umar ibn Khattab radiyallahu anhu to ayi fam go imana ko timmidi ngun o wahi o wari o dufa to kaaba o dufi marraje je didi be bi o wari o ti hajaru aswad hayre balere wonde ha fomonde suudu man do talku more mum do wari o ti amare o dari yeso mare o yinde o wi mi ande an bo a hayre non baka e gol baka e lutude bonnode e conseil non on furum ka e non min Umar kam hebbata ko hayre sinagam gini annabi jo hebbi ma min hebbata ko ka bo wala le yaru be buruwol be surno to be ledde be kawte kawte ben bo dara imana ko jimudu ha to ngoni bangi Umar ibn Khattab hayre de annabi jo wari hebbi ma den ma o dari o wol wadi dum o wi dum sina min Umar kam mi burimi mi rewa ga en jomira o cheni do o do kanko do Umar ibn Khattab gena ma ko lare anne yimbe anda mo woni kanko to jakto do bo jakto ba ma ko woni jakto telo o wi do woni kanko o rewata ga en jomira o cheni do kanko ni Faruq Umar ibn Khattab mama ma ko wete Nufay mama ma ko tokkoto do meten kaka ma ko wete Ibn Abd Uzza halayul mantilla yes dada ma ko hanta ma wiete hanta ma bo dum derdirawo Abu Jahl Abu Jahl hebay silama amma jomira o cheni do wadi der lenyol man kam burna do der tokkoto do wato tata ba ummatore gusu der mabbe bi mana Abu Jahl kam to lata ke di kam kaw mako Abu Jahl kaw mujo kaw Umar ibn Khattab
umman dum ande amma jomirawo ceni nastinta islama nastinta goɗɗo aljanna ɓe leñol leñol yarata aljanna aɓi wayne aleñol wayne won a kada yaratama islama idan abu jahl yahayite umar ibn alkhattab wonaha firdausul ala abu jahl deɓiraɓe nder sifaji umar radiallahu anhu ɗum gorko natiɗo marɗo darde sifaji man ɗi ande deɓiraɓe goɗɗo kam yeɗan ha maya ay bolwonta annabijo ko waɗimɓe koyde ta annabijo deɓiraɓe ko waɗimɓe koyde ta annabijo goɗɗo feere yeɗan yeeda muɗum duuɓi temere dow lesdi ɗo ha o maya o hoyɗata annabijo ko jemmare o ha gonno jittaɗo ko ɗuɗɗum nder men ka fuu meɗay ko waɗi walano koyɗira annabijo a anda sifaji mako a andano o wayi a andano de mako a anda ko ɓornoto a andano o yarata a andano joɗoto a andano ummoto no koyɗirtamo na ɓe darata te koyɗata umar bo ɓe aboukare ɓe bo sey to en andi ɓe en anditari maɓɓe goɗɗo wala wiya hoyɗiɓe idan anas ibnu malik o wiɗaga nandi annabijo mayi ha ñalade o wari ha wuto duniya o wi wala jemmare o waɗi o yaayi annabijo ko waɗi ka wondi annabijo ɗon wonano ha sare muɗum ha sare annabijo ɗo wondi ɓe muɗum idan umar ibnu alkhattab sifaji mbanɗo gadden ɗina goɗɗum goɗɗo ƴaman gam goodi nder meɗen wato golwonɓe ko anda ɗo goɗɗo wiya ko nder sifaji maɓɓe ko fayida man fayida man gam ha anda moye woni umar ibnu alkhattab keɓa guitema cuurɗinan o wayi rajulan tawilan jasiman gorko marɗo darde marɗo ɓandi o woni sifa arana ka o mari aslaha marɗo buulol ɓe mbi buulol man caka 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 hoore mako gon hoƴi ngol sendi gasa mako caka ɗiɗi warti wuttudu worgal jiyano fu wotuɗugo caka hoore ka wartu wala gasa o woni umar ibnu alkhattab danejo amma danewol ɓiɓɓe madina asli en ɓe nanwata tal danewol man ngol miɗo boɗewol ɗo woni asli ɓiɓɓe madina to ranmi tal kam a tawan kakindoro en ha gaɗa na ɗum ɓi madina idan umar ibnu alkhattab ɗum laati ɗum goɗɗo umbiɗo makka warti ɗon man amma ɓe fuu man ɓe garti ɗum ɓiɓɓe madina idan ɗo woni non de nde o woni ha muɗum oɗon mari ha gasa mako gasa ka mbiyeten bato guéguéwaji oɗon mari guéguéwaji ɗo woni sifa umar ala kulli halde ɗuraɓe gonga gonga fewre ɓo lutta fewre ɗon ha fajira dargal oɗon mari guéguéwaji amma guéguéwaji mako gasa mum tekkayi gasa ɓelem ka aɗon a yiyan ɓandu mako gaɗa guéguéwaji mako oɗon mari sabaratuhu kabira wokkude mawde umar ibnu alkhattab mari nder man deɗiraɓe sifaji mako yimɓe ɓuri andirgo mo o catuɗo umar catuɗo nder catal mako amma na catal dow toñalo yimɓe o catuɗo dow gonga umar jingowo dina issaji mako andaɗi nder silmi islam ɓurti fecaro nder man deɗiraɓe ba o wayiɗo to ɗo yaaha o mbarata ɓandu bana ñawɗo o yaaɓa lesdi man ɗo o yaaha o dar oɗo darodo hatta kati zamanu mako nde o laami oɗo mari sawru mako tino durra to tawi goɗɗo ɗon meeli no yaaha bana ñawɗo bana noyi o fiya ɗum be maro ma ñawɗona daracir kulol allah ɗo haala ɓerde na yaadu bana holata mbiya kulol allah ɗo woni umar ibnu alkhattab idan sifaji ɗiɗi ande buyita nabi sallah ah sallam annabi jonela duuɓi mako dillani bangge duuɓi capanɗe ɗo ɓe mbi capan tati man woɗa bo mbi hakkude ɗo gas e jeego yaago capanɗe tati man annabijo sallallah sallam ɓaw yiɗi ɓe caɗele ha makka tori allah ceeɗo tajjila islam man ɓe goto nder ɗo malla ma kaw malla bo ɓinguel bi mana ko ɗuuɗi ko nananno allah si teddini islama ɓe abou diali malla umar o tammi goɗɗo kamde o meɗe fango ɗum leñol gotol ɗum kaw ɓe ɗim o torani goto maɓɓe allah teddina islam allah ceeɗiɗo suuɓia moy woni umar ibnu alkhattab allah ceeɗiɗo handitini kanko man o heɓi islam hitande laatotore jeegore ha islam feere wonitande silmugo mako hadiseji ɗo sottini annabijo temere joyi e capanɗe tati e jeeɗiɗi ɗiɗo ɗi o filli ha annabijo ɗi o nani ɗum malla bo saabojo filli o jaɓi ɗum ha muɗum umar ibnu alkhattab mari se wato se bakkilo derɗiraɓe to o yi hunde nde yahayi wakkati qur'anu man ɗo jippoɗo qur'anure man nden jingantamo o yiya hunde ɗo qur'an to wari jippago ɗo jippo bano o numi man non ɗo woni yimɓe timmiɗa kilo en ɓeɗo ɓe wolwa kongol dow dina ɓe kuwa hunde dow dina mbiya ɗum goɗɗo goɗɗo ɓe amma amma noyi woɓɓe gari aaje ɗo gas e goo nder qur'an ɗe kam fuu o num allah jippinɗe ɗo non man no gas e goo amma nder maje jeego kam garɓe ha bouhari ɓe muslim na jeego man bo gaddeten nder man ko en seeɗa ɗon nder maje man nde ɓe gari ɓe ɗuufi o laari maɗama ibrahim o wi annabijo babal ngal kam to en naafinoamagal nder ɗiɗi kam goɗɗum allah ɓe mbi sottugo ha ɗon sera ɗon man aya man jippi wattahidu min maqami ibrahima musalla joguite har nokkure annabi ibrahima darino may suudu kaba ɗo ɗum nokkure nde naafatuɗen ɗum julduɗe idan o numi aya qur'an wari ɗo non man nder ayaje man derɗiraɓe o wari ha annabijo ayaje jaɓɗo yesso ɓe jippono
yimɓe ɗo nasta to annabijo man rewɓe ma koman bo ɗon gurto ko awcuuɗi ngalaɗo ɗo calaje ɓe mbiddu to daayi ɗum ɓe jaha to ɓe gurtake mat ɗo yimɓe giya ɓe wakkati feere woɓɓe feere ha ƴewnoɓe hafsa mi yima wurtake to jeyata ko nanndi e muɗum woɓɓe ngaran tawaɓe ha saare umar ɗum naawi ɗum ko waɗi umar goɗɗo kaajuɗo jamu o wiyete ya rasulallah kulo allah ɓe mo hulata allah fo nasta ndu yimɓe maɗo waɗan ɓe ni wirndalloɓe ɓe pat jakkude maɓɓe ɓe yimɓe allah ceɓe centi ɗo jaabi konngol man cippini aya mum ya ayyuhannabiyu qul li aswajika wa banatika wa nisail muminin yudnina alayhinna min jalabibihim jahilijo goɗɗo jangi jangi annda ko jangi wiya aya kana ka nasaka aya ka araɓen ka larani yerɗaɓe toen kowata dina ka accinma dina kam jooɗo ɓawayi allah waddan huwoɓe amma ta en canjo dina allah kam en maayo kotten ɓe jawmirawo meɗen en canjayi dina maako en ɗalo nde ko ɓiɓɓe men ɓe taniraɓe men kuwan amma to en kuwata en gaabo to gonga kam derɗaɓe hanjum woni dina yahuda ɓe nasara aya kaɗo jahilijo goɗɗo wiya ka nasaka wonba ka to umma toon yimɓe fuɗo nana noon yimɓe ɗanne derɗaɓe goɗɗo estan yimɓe na aya jippinaka cahika ka nasaka goɗɗo janguɗo noon ummo wolwa nder yimɓe ala kulli hali jawmira ton ɗo rendina muɗum ɓe ɓe annabijo wi naafiki en laatiɓe ɗemɗe bo ɗemɗe janngude jawmira ceen ɗo reena aya ka annabijo ceen sallah sallam ka jippina ngam o reena rewɓe maako o reena ɓiyiko en ɓen man tata janan ɓe giya ɓe ɓe ndene nder saare ma ɓe wirnallo to a wari a yiyata ɓe goliraɓe maɓɓe sawtu noon to ɓe gurtake yaasi bo ɓe ngaɗa ɓornacce timmitiɓɓe laatotoɗe ndene goɗɗo yiyataɓe ala kulli halin jawmira ceen ɗo reen jogiiɓe dina e reen dina man ɗo bo qissa ɗiɗaba qissa tataɓa rewɓe barewɓe ha zamane fu noon ɓe ngayi annabijo sallah sallam mariɓe ɓe gaɗi ɓe jeenayo hande saare ɓe kam hawtuɓe marɓe ɗiɗo ma ƴam ɗum huɓaɗo gondi ɓe maɓɓe hannde sakkuranɓe gonduɗo ɓe jeenayo no jeenayo man ɗo ɗum maran kaajal ɗum yimɓe nagam ɓe rewɓe annabijo ɓe kaajotirta ɓeɗo kaajotira ɓe kaajotira ɓe jokkira ɓe puspusɓira tasaji ɗo ka fo gatmatariya maɓɓe goɗɗo wadde ñamdu ɓe dufa ñamdu man ko nanndi e muɗum na ɗum walande ma noyi gaddirta ñamdu ko nanndi kuuje anndaɗe a rewɓe ɗo ɗon gaɗa zaman annabijo to ɗum ɓuri noon man annabijo mari wakkati caɗelgel seeɗa ɓe ɗaɓɓitiri ɗum yaakeji ɓe mari haaje ɓe gari ɗi gala ɓe gari ɓe taani mum ha ɓe taani mum man ɗo ɗo jeeɗi wala ko wolwata dammuɗum ɓissa man annabijo ɓe mbi haa ɗon waɗi taraddud nde ni duuniya ndu hakkiloɓe titani kam senndira ɓe maɓɓe ɗaɓɓita woɓɓe na malla muña umar ubnu khattab wari nasti ɗo ɗon man ɓissa juut ka dammuɗum ma ka gaddanmi ɓe mbi nde ɓe maati ma oɗon wara silminago maako ɓe kootimi caɓaɓe ɓe mbirni ɓe pat ɓe mooɓi sera umar ubnu khattab nden annabijo wi hadi tan on golwatan yeeso ɗo umar ubnu khattab wi e annabijo wiyata ya umar cheydan fottata be maɗa aɗa tokki laawol koyna sera kanguel hawtunoɓe ɗo ndegel maateɗo waragel moftiɓe idan umar ubnu khattab nde wari ha ɗon ƴamimo ko laati e ndada ko laati o wiyata onon ko giyoton no gonɗon ɓe annabijo ɗo ɓiyi ko ko ɗon nder maɓɓe derraɓe wala mo anndete hafsa ɗo ɓiyi ko ɗon nder roɓe man o wiyata on wa tatan moni o on gondi ɓe annabi annabijo serata on to annabijo yiɗi jotta seron ɗaga woɓɓe allah ceen ɗo jippini asa rabbuhu en dallaga kunna an yubdilahu aswajal hayra min kunna muslimat ila asril aya idan ɗo tati ayaji luttuɓe kamel ngala haaji gaɗɗugo ɗum ɗo misalu juutgo hakkilo maako to ɗumi hunde allah ceen ɗo jabanmo gomaju annabijo sallallah sallam ferdimo seynimo ɓe aljanna e seynimo bo o seydoto o saydoto ɓe mana o mayata mayde no ñawa maaro maya o saydoto imana yonkiɓa ko goɗɗo tammiroɗako daga annabijo geeto matirimo ɗum idan ummar bo en tammi bo raga ɗum waɗiri konuji annabijo bo fo wala konugu waɗi umar wala ɗum e maako i pat ɗo jaliɗo e maji annabijo andini o wito woodi goɗɗo laatiɗo longinaɗo imana mo allah yewtinta nder hakkilo muɗum noon wono allah mari haaje ɗo ɓe mbiyamo o wolwa kam to ɗon no ha ummatore nde ha artinoɓe kam o wi ɗon to ha ummatore nde ɗon o wi umar ubnu khattab ayaje ɗe o fonodiri ɓe jomirawo ɗo holli o mulhamma issaji luttuɗi man bo anndari janguɓe loranoɗi iden annabijo salah sallam umri yimɓe jakto aboubacar wa kadalika jakto mo kanko man bo annabijo salah sallam tei ɓiyi ko mbiyeteno hafsa ɗo wonum darja kam heeɓi annabijo salah sallam nane en wolwani ɗo yakke cheyɗan jiidataɓe maako ɓawo man jeɗoɗaɓe nde ko accu ko saali ɗo en daaro masalaji tati garanɗi kollandi ɓural maako annabijo sallllahu alah w sallam hoyɗi koyɗol daya tata an bo mbiya koyɗol maɓa koyɗol annabijo bana suufa dunko en aƴata ɗano jemma fina noon ɗummo ɓukka haalaji wiya kañum bona annabijo bo kinoɗo annabijo sallah sallam anna boen koyɗol maɓɓe kam ɗum wahyu kamɓe kam amma min e ma kam hoyɗi men none tati wona babal wangin ko baynama anana imo annabijo sallllahu alayhi wa sallam annabijo ɗonni miɗo ɗani mi yi yimɓe ɗo peɗɗine dow am ɓeɗo ɓorni boɓe fou
bimana wala tebbo kam komoy do borni amma goddo fere limce mudum madde jotto ha deedey en di mudum goddo fere ha dum gaeman goddo fere gaeman amma Umar wari be wardi be churungal kikku kubbugal chakka e jani wa ya rasulullah bimana ni kam kanko kam o wari wala ko on geman dum makko man bu fundu suri worbe goddo ngaran ko do bangi goddo fe kolbe kolbe goddo fere noy komoy be no wangata goddo fere e dumari e baawu mudum goddo fere ha gaeman be bi luttiara awra mum tan woni churi dum bimana dina ma ko duraydi be jangana bi kumay mana ko dondo annabi jo bi be dum dina bimana dina ma ko timidi goddo na hunne famarde annabi sallallahu alaihi wasallam wato sedani mum der man annabi jo bi mi yi ko der koydol be ngadde diam kosam kosam da do har kakel bimana ngeddi dude jammi jarni hangi ni mi don iti bi mana mi safti hangi ya saftu go mando ko sa bando wurto ha pedeliya duttu dam man bi yani mi dum Umar Umar yani kanyum go be bi mo dum woni mana ma go kangol go o bi mana ma go dum andal idan andal go adam bi sallallahu alaihi wasallam sedana ke mo der man annabi jo bi hoydi koydol yahi sare aljanna ulla der mare der man o yi sorowol sorowol be o tammi o yi hadon man jabo don don yayina na ta tawadda do don nanga be mi tawadda do yayina riwaya dida ba be fasarri dum be bi o don nanga man gam ha o heba o yayino man amma chahidum to tawadda dum o don yayino bi manan kuru dim joman ranu go mako jayawri mako ni woni tawadda do den o jami dum moy mari soro won wollo do be bi mo Umar ibn Khattab mari won o wi annabi jumi ngeli mi hadon han humpito bi nasta chi numtumi Umar kajuro ja yida humbitane ko gonder sare mon o sulori ni Umar man do jodi olorni ka Umar bi ko ni hajan go ya rasulullah na an kam kadi to ayidi famgo noy worbe gonata lar di ko Umar be inu lati todo debbo mudum babutor dum man do ko lara ki kuji worbe no gonata be yake no gonden en lorano dina meden derdabe en dundayi be maka haka habakande ko habakande kudde der man der dirabe ko timitir de boli de meden o ban on khata ha on ngena ngam yeri der dirabe o wari o hijji hijjura gare o ne o timmini hijjo do hucca o wurti o wari ha batha be mi o siwti ha don be mi o mofti lesdi bulul gane o mofti o badi no waflare ma ko o wadi o tijji ya sama o bantu juude ma ko jemma be mi o wiya jomam dubi ngadi ardu ngal dudi terbe tambi hocam dum to a hoddir nyalle sappo e nayi ɓe mbi lewru dulhijja bimana lewru lay haaji waɗi do a kaaɗo o maayi nder maaru timmayi jomira ceenɗo jaabi do aman allah ceeniɗo hootimo do aman allah ceeniɗo jaaboni ka ɓe ɗumejum ɓe lornugo do annabi jogo woodi mbiyetoɗo abuluɗo almajusi madina ɗo derraɓe kala maraɗo tana juulɗo kam fuu wona tano nder maaru Umar ne laami wi kala tere juulɗo ko o maraɗo ngare mo yaasi madina wonde tan nder madina be maraɗo tana juulɗo oɗon mari artule daga ɗon man madina man makka man kufa basra pat ɗum artule maako mo giratu mo cuɓal mo sahabojo annabijo marɗo maccuɓe ɗuuɗɓe marɗo jogaɗo ɗum mari maccuɓe bo maccuɗo maako biyeteɗo Abou Loulou aɗo ɗum maccuɗo marɗo ferdu andu waɗdu kuuje toen mbar ngara wigo bana zamanu men ɗo ɗum goɗɗo on wato guccinowo kuuje kaye fije bimana invantanɗo kuuje o neɗi do Umar ibn Khattab o windi woodi maccuɗo gonɗo haaɗo o nafat ummatore juɓɓe ndikka o wara o wona madina o waɗana on deyde o nafata ummatore mo annabi Umar yiɗano ɗum amma nde o mani mo banni hocimo ɓe gaddi onde ɓe gaddi mo madina nane ma nde o maraɗo ñalade fuɓɓe ko o waddanno o yoɓa jomiɗo gaddi mo madina man oɗo huwa to haaɗon man ɗo o majusi keejo silmayi ɓeeɗo kamɓe goni RCC wiyeteɓe shi'a o majusin keejo o ɗon haɓɓi haɓɓere maako rewgo nage yiite kam nder ɓerde maako nden kam o haɓɓi ɗum o sañjayi ɗum Umar wol waɗi mo boliɗe boliɗe maɓɓe palotiri Umar lotti ewnimo wiyatamo ɓe mbi a woodi andal mi yiɗi gaɗanami namrude deydey mawde namana nde yimɓe ɗuɗɗum o wi mi waɗante namrude nde yimɓe tan mi yewtugo Umar ɗum wayti o wi maccuɗo haltaniyam o pamɗo ɗum ganore wol waɗimo o wi mi waɗante namrude nde yimɓe tan mi yewtan ko
Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu barko jula subaha odo janga sura wal bi malama yusuf wala bo suratul nahl goto man fugura nisbere kam goto man o jangan ha julde subaha man abu lulu wa nibre wa lastu bani der julde man wardi be labi marki ko edidi umar fodi sa skuji dari ha habiri o yuridu umar hadon man be bi wurti julde man ci wado na wonta drakino o bi akaran il kalb rawandu ngati ya rawandu yakiyam o andi daga don man o andi o yema habbu no wadan banima be bi wonbe yeso man kam andi ko wadi abu lulu awayiti hadon sa buji gondi yeso kam mo fotti fu o yuwa sapo etat jeddo kam mai wonbe bawo be bi o yuwa o lori de o lori o fodi abdurrahman mo fodi bawo mako yimbe nani non dagan ko jangal non nani sautu goddo wanki abdurrahman of jogi take julde hadon man be jogi mo be jottini mo sare awo be gaddani mo ndiyam yitina nabi bi mana jaram ko cham be jarni mo tan wurti bawo gaddi ko sam be jarni dan wurti be bi gena man hey bawo man sabe jappo tri be mako bawo man o subi jowo der sabe ko jego jego wota be do der modon wurti non goto lati toro ado toro umma tore o do kanko woni umar ibn khattab radiyallahu anhu de rabe o mayina ma o don jula la shakka bi mana o sayda e kam gam de o jami mo wari mo be bi abu lulu o yetti allah cedido gaddo yonki am wonay do jumo juddo o ka do yettiri dum allah tata o jokira be juddo hala hira bawo man o halfitini umma tore o mayna ma itane no gaske tata be hijira nabi sallallahu alaihi wasallam o arda ke umma tore jibe mo dum sarbo be le bije di fu mani be ngindir maji adila dum da binami yewta kala ko umma khattab wadi nami yewta tare umma amma mi sabbo seda dum da be yama dum fintina en dabiten yeso esden wakati o maya riwaya ji ngadi cetati gari o be bi chapande fuddam mani du chapande jomi e jeego be bi be don jaha ha be jeebe jotti ragare ji wadde chapande jeego e jeego mari chaahiru man kongol latu no chapande jeego e tati dido o mari bakoti o mayde o mayna ma bo ha madina bala o torino bi mana saabo ko de nani o toro alla mayru wa madina hukumu sayda go o ya o mar noddi kawtir ta chaydula kam jaha ko amma gona madina chaydula o alla hawta tan to mari haaji Allah hautani modi o don der juurde o saydu idan irrabe anden seeda de ikol ma go dali be worbe biete do Abdullah mo riwaya ji kala jangudo futa wata kanko dum woni mawni rajo der bi koyn o wodi biete do Ubaydullah be kam biete be Abdu da faabi ha Allah o wodi biete be Abdurrahman bo bi mana Abdu do na dada murum be Ubaydullah be sakike be fere fere en pami ka do wodi ko tammi sakdu bo ka den do fam do man do fistare ko warta yeso wodi biyetudo Abdurrahman bi biyetu bi Abdurrahman tato Umari fu inde mabbe Abdurrahman idan jami bi be gaddata inno heboto mi inde wore bi yame di tato na wala mushkila a dagoto amma ta no Abdul Umar ibn Khattab wadi no dum daade man tato fu fere fere bi mana inde daada o inde ne o ya boto dangi yidi ne hadan wona hakke mako bi mana to charodo mi inde wayne rek dum sabari idan o wodi yakke o subane amma inde man Umar ibn Khattab senide mawni rajo mabbe antro dañe go bidu Abdurrahman al-Akbar tokkiti do bidu Abdurrahman al-Awsat tokkiti do Abdurrahman al-Aswad be go tan Zaid bin Bolido mari Zaid al-Akbar be Zaid al-Aswad Zaid al-Akbar do dum tani rawo Ali ibn Abi Talib gabote do bi Ali ibn Abi Talib on dotti jodo do tan jamu isajutka umuyi bi Ali ibn Abi Talib salimu an ragare bal muhim o tey do bietero ummu kulsum yemu o deydi Zaid al-Akbar Zaid al-Asghar bo on bo to e be e dumani be korbo o deydi korbo mako o sulidum o deydi ga o sul o curido korbe tato bi wana ha be ngoni do wobbe kam wato daadiraabe mudum laati suddi sulabe na be fu dum rimbe rimbe kam jowo o teyi be do cangi dira ido su cuddi mo le o mai o wodi e der bibbe mako be tero iyab wodi be tedo asu be do jeneyo be do woni bibbe Umar ibn Khattab worbe rewɓe bo o wodi biyeteɗo Hafsa ɓe biyeteɗo Ubayya ɓe Fatima ɓe Zainab oɗo woni Umar ibn Khattab ɓeɗo woni sahaba annabi sallallahu alayhi wa sallam Umar ibn Khattab maynama accuɗawo muɗum darjaji ɗuɗɗi ɗi ewneɗi guette kala goto nder maji fuu o wodi hakke kanko ɓe sahabaen man fuu dow kala julɗo bo fuu innaɓe ɓe ko laati hayru yiɗaɓe ewno goɗɗi maɓɓe nder yimɓe lorti lortina tariya mabɓe gam ɗum haqqe mabɓe kamɓe jottini ɗum ha ummatore yiɗgoɓe ɗum imanako e gaykiɓe bo ɗum alama keferako ɓe nafikako jiɗeɓe derɗiraɓe aw en yiɗoɓe en gaɗoɓe nder ɓerɓe ɓeɗen andino ɓikkonji men yiɗgoɓe e en jattoɓoɓe mabɓe to
Allah ceno muyen don jadi hebere de gonno do mudun cotay inshallah en tinodo.